nani mi wi Cheikh Oumar o wi jobbadama yumma ko witama ko jobbadama e nder on saa o woni cuuɗaɗo sabu hunduke yitere moƴƴaade yummakka nandi ko waliyu bamakka nandi ko waliyu hoddiɓeɓe gandi ko waliyu kalanaɗo no way nandi ko waliyu kono noon ñande fof ɓe piltina sabu hunduke yitere moƴƴaade woori noon hawa yonti dalde ɓurana kanko Cheikh Oumar ba makka jaggiba nawi to ceerno wi ceerno mi addi mbiyamo jiɗɗi ko yo janggal ɓurano ceernajo o ƴeewi Saydou Antoumani hono babum Cheikh Oumar o wi yidde ma e ɓurana watta ko ma addude guel ɗo cukalel oɗo yontani dalde ɓurano enen yimɓe men mbela cukalel daña duuɓi jeeɗiɗi ndi wiya yo dal ɓurana te oɗo heɓani toon oɗo kañ ƴewante ko beela no foti wawde limde peɗeli Saydou Antoumani oɗo yontani dalde Saydou Antoumani ko bammo Cheikh Oumar yiddema e deftere Allah nde wottakmo wiide o yo dal nde wonno bammo Cheikh Oumar Allah rokkimi ñalama fof mi silka deftere kamin ƴeewen beelo wawi limde peɗeli tan cukalel ngel jaabi Cheikh Oumar ni ceerno limde peɗeli kay ke jangde ƴa jangguine kam ɗum nder on saa ceerno wiima ɓatta ga o ɓadi jagge junngo makko ñaama kanko Saydou Oumar jaggi feɗendu wiitendu siwtindu hofi feɗendu wiimo goo o wi goo jaggi waɗoru ndu feggere wiimo ɗiɗi o wi alaaji baba mata anda nande famde jiidani so ka wi kam ko mi refti hen mi suwanude ko goo o firti a wi kam mi rewi hen mami wawa haala ka kono kam anda ko firti holko waɗi goo wiyede goo babo kono baba kanko Cheikh Oumar e ceerne makko ƴewdi wi ko cukalel kono haali ko kono noon min gandinma goo ko noon pulaar limirta ɗum tan min gandi hen pulaar seeɗa fuɗɗo limode wiyata ko goo o wi wona ɗum woni goo ko wahidun jabbaru lamɗo caƴƴo lamɗe ñande kala o lamɗo mo ganduɗa so waɗi ko welma mbiya alhamdoulillahi so waɗi ko mettuma waɗatma wiide morso on ɗon en paye morso wiyete Saydou Nour Cheikh Oumar